kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna gurdamma kape hokkata on série mon hoddiro ala mo waawi dade hoddiro Oui, chérie. Non, même pas. Quoi? C'est que hande kum tanju kanam da horma bitlo kam kum sikandar adun mawo ko woni yawe copine men jaay ko wadi kadi jaare de tomi ju suudu je mbida a jumo no hollum jaare se jumti binanaay mi halaka ko hitara mo kikam sabu min suudu je no belami natran no belami jaltran mi fugata d'ailleurs mi gandi kamit be to mi don duddi kamu mi sikkan to ndewden e jaari a ganduda giliken suha ko enen jaadar haatu podden ni eden be enen jidi yumme bab natti hecce hilaga jaara a yaltren do yenna minde mo wino kam ni mi jabata t'inquiète pas wata way mi hala mala hande aduna hando jira ni kar hebdo wayna gorko
nin mi en tant que sehil ma ko ɗum mbami widam hebdore ha rawoye pour gorko jarani par ce que le 90% des hommes hay goto maɓe wonani fidèle surtout ma noon kamɓe groupe maɓɓe o oɗo abou e oɗo khalil kamɓe ɓuuri bondi anini mi woyani pour jeu aran ko ngoymi ko o ganduɗa hoorema gonɗo jaari jeu ko gorko tan mais jaari mi sikkuno hayso ko jeu are makko ne yiɗimo kanko foti nefde jeu sababude am londe nde ƴogmi o fota ardo mo ƴoktoɗon en tout cas moom jaari betti en trop mais nak muñ tan en tant que sehil min ko ɗum mbami widam par ce que sa yalti hande ha fotte gorko goɗɗo mo wona jeu ɗum ɗo ko hoddiro tan watta ko ɗum ala winduno so haali hunde iwata koni ala hoddiri jankaɓe aɗa waya mo addana ɓurɗo jeu to ne wawi jogadam en toppitoma d' accord muñ tan anini Rama ade ɗo balɗe Dakar no way wulde mi wuli kay ɗo balɗe kay mi wuli min de so Dakar wuli tan ko ɗo kewmi ƴettude hen tawno galleji en paaɗi en guuli ay surtout Dakar ne paaɗi kay wallahi so nguli kay tan yimɓe tampare kono way fof kadi sammore raison ngaji ɗi par ce que mbiyeten non wuli fof kamɓe soɓe kari ɓe kewi ko suddade ɓe mbiyani jaani wallahi sa yimi noddimi ɗo ko jaam tan Rama tam won noon kewi wiide jinnaɗo ko gaynako ɓiɓɓe muɗum gaynako noon kañum serata tan e aynude ɗe balɗe mboɗo yiya aɗa waɗa fréquenté jaari noon neɗɗo so yeehi ha wiyama ka mo sikki haala gasi wona tawɗani ko waɗa fréquenté galle o omo yaade Fatima kono Allah walli kam Fatima e nedindinemi ɗum hay goto wawa bunnude haqqille muɗum an noon ari ka koɗo yama ko Fatima andi ko ha ganduɗa o wawan nawadu ɗum an anda ɗum makko wimo noon aɗa waɗamo fréquenté kono jiiɗa ko mbattamo fréquenté ko ɗumne ko ndentanoɗa hammu nde tawno réputation makko moƴƴani wala haaju ala hammu sona nadde galleji omo yalta kala ko nani ñallata saka waalo min noon aɗa andi yumma ko mawnam ko sehilam kadi wonko jinmi e ma somi yii rewɓe foof ala mo kandimi Ousmane am sona an ko andudemi ka ɓiɗɗo moƴƴo ɗum noon mi yiiɗa guittowo ɗum no mbanoɗa guila ni noa ko sono nihirɗa jimmi ko so ari ɗo jokkira hono noon haal pouremi noon mbi jaadiɗo bonɗo en bonna kadi so ñallama bonnata ko yaade jaati bonnoji ko ɗum tagui noddumami ɗo mboɗo yewtituma mboɗo rentinma jaari no sali min nani haalama foof mais pourtant jaari guila min ɓami yaadude yiyanimo ko jikku bonɗo ko moƴƴi tan holli kam wallahi mi meeɗa yiidemo ko jikku bonɗo anda tan gonɗa ko andama jaari anda ɗum ka koɗo e galle he ka koɗo kadi wuuro ngo ko min andi jaari jibina koye junggam mawni koye junggam so jaari ko neɗɗo moƴƴo wonno mi hattama yalde muɗum o wawa holludemo noon bone ande tawno wonto yiɗi nanudema jimmi ko ndentoɗamo jimmi ko goppana hammo kadi ɗum mi yiiɗa kadi mbaɗa e ɗum ɗon insisté par ce que mboɗo andi sa yaade makko tan so ɓooyi annen ka naata waye ko woni koye dow muɗum te ko woni koye dow muɗum min yiiɗa ɗum yiiɗa kadi mbiyam way noon bon ɓaade ko noon jiɗirɗa mi acca jaari kala ko jiɗɗa minne ko ɗum tan jinmi ɓaade ko an saabi garalam ɗo ko an tan pommi toppitade haaluji ma e waajuji ma foof somi yiɗi rewde lawol moƴƴol ɗum acca jaari inchallah eyyi ko noon ɓuuri taw ɗum aɗani an ka sihilam ka ɓinguelam kadi ka préféré am donc jinmi tan ko mbayani moƴƴi inchallah heddi ko Ousmane ko mbinumami hanke hicci hanke ko ɗum woni ko mbiyanmami
wat feere ka debbo an ganda fuɗɗum mawnude ka disquette a wayi no poɗɗa waade mi haalanta noon sukaaɓe ɗon gandu no canni toon worɓe woto wat desle bara nangto hen ha tiiɗa sa nangtima ha tiiɗa so fooɗi en wawi enen ɓurtuɗen mo doole affaire meɗen par ce que min yiida won isodirde hay ɓiɗɗo goto sona famri noon inchallah jon tawde hankanti fuɗɗima hiwde jehen paten galle inchallah inchallah Usman yatugal poni an ko madda ham ko fof walay jiri an ala ko kawda kam ngattuda ko won ko jinmi haalande joni sohlani hedade mi yatugal lani 5 minutes rek Usman yatugal lo ci boyane do ya jodi Usman yatugal lo rokam seeda won ko kam Usman yatu gilambire uwi non yatu mi man yatugal lo mi wa halka Miridi Usman ha mayde way ko wadi kam ko il faut mi hollam el musika so man mo kadi buftani dan meto jarani il faut ando ko wadi kam ko el musika abonné ha tolno e 300.000 abonné walla ko ɓuri ɗum donc ɗum ɗon ko wiide on Allah jarama on jarama ko ɗi konngoli ko dirtan en jetti to caméra mo ganduɗa kam woni Djiby Dieng gorko mo kanele kaneleje banggue montage ko Ali Fall Entrez. ça c'est monsieur Fall Eh mon patron. ça va Yonima de. ada selbi No mbaɗɗa? waɗa tampere Jam tan? ça va bien ça va nako golle de ça avance Hondetuma ngarɗa? mi ari hanki Eh vraiment c'est extraordinaire quoi ayiɗe koye ayiɗe. montage e gonɗa Koye montage o min goni. Ok, E c'est bien. RBO. Mais mi heeɓi une bonne nouvelle aussi pour vous. ah bon Ayi min hecci hanki. Min heeɓi 300.000 abonnés. ah ça c'est bien ça c'est 300.000 abonnés min. bon jinmi andindema ɗum ɗon ko golle mon onon wona ñami ko onon liggi ɗum saabu gila garɗon ɗo e galle ha joni ko poɗɗon wadde ko oɗon mbaɗa ɗum no woni foti wonirde ni to gonnomi to henne vraiment mi waɗi apprécié par ce que son uji ma image uji ɗi fait un Tout est très bon nickel. boulot donc ɓeyde golle Mais ko an min waɗata félicité par ce que an jonni min moyen ji e susgal amen wawi abbade ɗo en tout cas c'est à vous qu'on doit féliciter vraiment merci enen ndendi golle ɗe par ce que sa jonnani men moyen ji min habbata ɗo minene neɗɗo saɗa liggina ɗum
a tottat ɗum condition ji moƴƴi haqqille makko deeƴa o wawa ligganade ko jiɗɗa surtout kadi ko mbatten ko ko leñol mbaɗanten saɗa waɗana leñol gonga ko mbatta ko a waɗa ɗum ha feewa ha leñol wawa yitude hen hoore min nani mi hokkuma nouvelle goɗɗo aɗa nana Daouda Dia caissiére à l'assemblée eyyi o noddi kam donc o waɗi confirmé omo sooda action e galle ça c'est une très bonne nouvelle il faut ko golle mon félicitations quoi merci c'est gentil Tiñantima de merci ma dañen sooda ok merci beaucoup wadde abonné ha tolno e 300.000 abonné walla ko ɓuri ɗum donc ɗum ɗon ko wiide on Allah jarama on jarama Rahi est ce que a yi hande info oɗon hoto yo jagorɗo Amadou Ba ko fati heblanade digguiɗe si mi hivernage 2023 mi kay ko tebbaɗo fayida elle an a waɗino hen papier nane mi waɗino hen nane walla wonɓe namdiɗa hen non min tan personnel waɗi hen papier d'accord finalement après aɗa rek comme no wiiri ni paɗen ke ndungu te alay saago heblane e ko to primature to waɗi quoi effectivement et puis e janggo batu jagorɗe o mbiɗa sikki maɓe kollit ɗum hooreji leydi inchallah y a pas de problème en tout cas ina hani hade nungu nalti kam ɓe ƴetta initiative mbawa heblade quoi ok bonjour assalamu aleykum ça va bien mbaɗɗon mawɗum ni oɗon celli jam tani ça va bien alhamdulillah machallah machallah bon mi arti e dow jaam kadi mi weltima no fewi machallah saabu to gonnomi to mi serta e yedde on no fewi kadi golle ɗe dewi lawol donc woɗo wiya tan jokko e golle merci pawɗum koye ngal man ɗo ko ɗon mi weltima kadi mi joguima cuusal hannde so yeehi voyage so lelimami ɗan machallah c'est Maymouna han si Maymouna ok an Moussa haalni kam haalama kaldi haalama ko heewi donc annene tinnoɗa no fewi d'accord galle o nan ko galle ma merci beaucoup donc liggoɗo ɗe pulaar inchallah inchallah merci c'est watta caɗele ko a ñantima noon merci ko noon tan y a pas de problème joni noon dicta o après mam ƴeew waɗude hen voix min pour waɗami heblano conseil des ministres jango ko mbattaɗo ko an gami yewde e jumani alam jomani jaari an ɗo e nder gallam sama tan kelmade baki jaari a yewi kam walla ko honɗum gonduɗa ko ɗum jimi namdade taw sikkuɗo ko cikkuɗa o wona ɗum woodi ok an ko min garɗa nañude walla ko holɗum ko woodi wallahi dara woodani min muno en bandam wona ko cikkuɗa fo min an min mbeɗa waɗma trahiɗa noon ala ko lemorɗa e ɗo ko min e ma gonɗo jaay an ka neɗɗo bonɗo a jarani andude a wona sikip aduna fof ne haala kawdul kabara a wona jaadiɗo ko nanɗa ñallal ha saka waala yimɓe fof ne kaala a wona jaadiɗo min gacci lamen na an ɗinenam min tan e ma e Fatima ala ko cuɗodirten jaggumami ka hooram ɓurnumami hooram ndeke yo ndeke ɓe mbi laɓi barowo ko giɗo ma wellat ha wel hokka gañama ndeke an ka gaña wona giɗo an ka neɗɗo jasadiraɗi andude min mi sikku kala mo jinmi aɗa fonno yiɗde ɗum jaggila ɗum sababude am copain am ha e nder suudu muɗum tawma e dow leeso aɗa jooɗi aɗa weggini cikkuɗa ko min mbimi merde an ka neɗɗo bonɗo an ƴa pourtant ko jam addi kam ɗo de jam adduma caggal nde mbaɗɗa ko mbaɗɗa ha parɗa garara hollami yeeso ma yeeso seyɗani ka seyɗani ni jarani ka seyɗani 100% piɓe ɗir par ce que nanomo ñalinta wallinta o diw an ɓuuri an ka suɓuñe par ce que jikku suɓuñe
ko la yoni a nyama kam para jeli sa merde mi est bi man hedam halama hetam halama mi ala ko kidi man hal fatmi halama ona ka debbo ko mi debbo an ze ndari mo ndari kam ha ay sa jurnam place mo podda jodade a toppini mo ze hay so wirti mo ze wal sikar ko gorko wirti sami ndar ko garçon manke yo ona yi kam ana wona bandi de mbatam ko déclarer guerre ma heddu ma nda puccitam ga warna ko dara ayde ba garaawul dara den doore comme solo do vite fait ama jani quoi ko ko de yaari ici do sunu mi do ça va tranquille ça va ni ma galle won da bi celli rek ya ko day dérangement wade non c'est pas grave ya ko da fi ko ama jani rek di do temps hakku le sihel ma quoi affaire ne hamni no fi man da badani wasta ni taw ci ni man tay quoi nyanden ko tawde be galle boro wonde jaari mais ko sikki ko e ko wodi ko sa diamétralement opposé quoi ça va minima sen kaldi rek ko sikki men faamu du quoi wala en sala ko nyaagi man sona yaaya essayer haldu de makko pamba faminde ko wodi ko parce que min hande hay sinni ni wonino wada yaha bodo wonde ya e goddo wala ko wayi non mais wana sehel makko kanon goddo sa mbani waddu me ana majjani hande hakkunde men munaf no wayi amma jani yidde ni jiddu mo ne kadi aussi quoi no rewno na ko bitte yidde ma rek ma wa hal hene ngene quoi c'est min memul hani kam fof no yaari mais c'est très sincèrement ko badda ko fewa an ala fo mo modda odo affaire sana jani Fatima so mi hali ma fam quoi ay nyende na jaari ko pengam ko suudam bodo wada répétition ko winde son a fami o ari o jodi mais naade mo suudu e munas yettaade fof ko gootum est-ce que fami min kay hande mata ko ñakkumi fulla ko fof mais wona sehil makko e coodi ko moom ñande mi yehi galle mabɓe ala fof ko kala ko miijiɗa e bonande rek waɗi ham ɗum bawi hoɗum min noddamo jabara haaldude yam donc sa fami affaire o ko mbimami ko ɗum ɗon quoi aɗa min a andiraniɓe gueɗe ñakkude fayida quoi hande o sa yi munas to pawmomi ɗo rewɓe heewɓe nana ndiri caggalam mais moy loolu ala mum jiyanmi mo nane mi sona kam wadde quand même wat feere kalda e makko rek waɗi comprendre waɗum ɗon anduma no feewi joni min mami yehude e munas kanko somi haalde e makko mawo jaba ala ko cikumi ko fof no wonir sehilam ni somi yehude e makko mawo jabanam et puis mbiɗa andi yidde makko tolle e makko tamit t'inquiète pas accueille mes jours ok wadde borom oufuma mi yaa studio bay ok jaajëf je consulte toi de Fadima non t'inquiète pas waɗen ko heewi bay ok M'attendre à heure pause. Oui, mais qu'est-ce qu'il y a? Liggéey tout le temps liggéey. Heure pause yu on se rend. Keroog on se rend. KP hokkanno on série mon hoddiro.
KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobdi ujunere kala ko temedde jeenay mbudu njobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda njobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma